Assalamu alaikum bandirabam, assalamu alaikum mon bibbe fulbe onon gandi to gondon e to gonirɗon fof min calmini on calminadi teddude gondude nedi so be mbi so gamri tiggu weli ko yumma jagge balabe be nde wonno min ji golle mon min ji duwawuji di jettima min ji message uji mon min beltima e mon no fewi ala to yano kadi arti to wonno ha joni ko émission mon jalnika walla mbiyen comedy show ko hen gonden ha joni hakune Amadou Tidiane Amadou Diallo odon gandi ha joni dum webata te kadi ha joni gasani dum tahi hande gartumi do ngam yewtidde mon kadi ballon kam e fere sabu ko min ani sabu oron gandi mi wadi do laabi didi émission ngaaji ha joni mi waynaaki taw bandirabe ha joni sabu nyane fof plateau ko hare koy hare gasirta donc hande ko dum tahi ciernumi be Amadou Tidiane mi addi dum e plateau numéro 1 so mi ummimo do kadi mi yahami tawo ya gorko pullo jontado o mona e plateau numéro 2 ha joni jinmi tan ko yo moju jinmi tan ko be pamondira jinmi tan ko affaire o yubba wada faida Amadou Tidiane Ndiaye bismillah ma der émission comedy show taw ko do e Pindi TV bandirabe musibi teddeɓe mi salmini on mi salmini aduna fof kala jeebo Pindi TV mi salmini dum mi salmini mawbe galle be aw joba salminama e wonbe diaspora be fof en goppani hay goto en salmini bandirabe kala ay ngimi widama o fonno ko arte do so tawi non gono baddi malde an makko wonde hoto ar ko addanmo gorko mo bo Samba ngudiri maayo Allah jaarama a jaarama kadi mi jarni mama mo sabu noddude neddo aranoto ma webani kadi bismillah ma kadi laawol gongol Amadou Tidiane Ndiaye emin jidi andude minen fuutankobe minen fulbe emin jidi andude an holko woni problème ma sabu an dum do musi an hakune ma e Amadou Diallo gila den ha joni yimbe donkatan yon pamodir an ko woni cadele ma jinmi ko kalna kam cadele ma mi an dum ala ko woddi ma dum an ngimmi haalande ma cadelam min ko makko min makko afami so tino ko gorko yo jolo hebdo wala nyallo ko mo siika ga ko ba janaga ha ambulance uji de garana mo asiku min rufnim taggal min do der num do ko tan darimi ha hande min mi fondirta mako debbo mi wona gidi ko afami mi hantan so tino ko non gondi kalna ham non min ko onon dido fo non mi hantan min ko onon dido fo gondu mi jinmi ko gonone jam bandirabe gone jam parce que minen fo min ngani rendo go fof ani hande fulbe fof nana ciagal mon yimbe fof nana ciagal mon kadi ne batti on hakkile ne batti on yitere o do bido debbo hande o ani joni jinmi ko min mi nyaago ma bandirabe kadi neli kamema be mbi ya woppu Amadou Diallo heba debbo wala won ko kala mi won ko kala mi am an ko dum woni wala jingami Amadou Tidiane no mi haalante tan sabu min olo mo heedi mi fuloge nangue min holto dar ho min mbor fo debbo non c'est pas possible quoi aren ko joni jinmi ko ya darno hoore ma ñip hoore ma darno hoore ma aren ko jinmi Amadou Tidiane joni haalnam an odo debbo est ce que an ada wawi mardemo sabu an ada andi an Amadou Diallo burma batte ngalu jafada Amadou Diallo burma darade hen no feewi ko burmi kalis mamna 10 heures non ala en jewtat tan ko dum gidda wiide jogade kalis e jogade tuba ko buri wadde an ada hooli hoore ma min bor hooli hoore bang yo bang yeso me ciagalam mi halni ma nyande mi woni Amadou Oumar Hamad Samba Gelaajo suko dimo jidaado bobo jom jamanu suko nobalo woni mi no ko min ko mi nobalo ko mi jidaalo ko mi korsinalo suko debbo so ari kal ngabu arni ngabu kala ko Allah tagno ngabu buri mawnude dum kessa ngabu non ko nder maayo ko ngabu jaltintum rokkomo dum kirsantumo dum kessanta debbo ko na dum ko so hebi suko debbo oh mashallah ayi an kam mbar ko jam jaltinta ha jontara mo jolbi ñambi ay dum lo ko fulor dum lo ko ƴiƴam ernde dum lo ko gilli dum lo ko sardingel dum lo ko yidde on do en mi dum ci fleur de mon cœur racine de ma vie
je t'aime, I love you, toi tu es mon amour, tu vois. wiye ɗum ndah wiye mi totta ɗum o ɗum ɗo fof gaddanɗa debbo eyyi so Allah jaaɓi mam yettinmo ɗum koko yahata ha e jungo ɗum ɗo so dayi gorko ala ɗum ɗo yidde ala ɗon a hollat yidde nde kolla kanko ko ƴiƴam ɓerde ma kolla mum nde aɗa yiɗimo omo yinma dokkama ɗum ɗo ko joli joli ko yimɓe jolli ɗum fleur o eyyi kolliramu aɗa yiɗi mum ma waɗamo ko meeɗa waɗede hon kadi ko jinmi namdadema saabu an elle an affaire o ka aɗa ƴettu ɗum no mbiɗa ñande ni saɗa ƴetta ko teddi a ɓarototo mata dana kalamami ko eyyi ɓariɗe e Macky Sall eyyi ɓariɗe en Harouna Dia ɓen kay machallah ko ɓen ballatami addudamo joƴƴinamo gadda on joƴƴinamo eyyi joni min honko mettimi hen seeɗa jaafoɗa noon gonmi koye wallidde on tan onon ɗiɗo fof ndendi pote yam kono an hakkude ma e Amadou Diallo no wayi ni ɗum ne jaret hissa gayi ɓaleji en mana jaafoɗa sadekeje mbaɗɗa est ce que ne jari ɗum artawa mi nani e kolce bamɗi de wiya nande kolce yimɓe noon ɓuuri sirde nande kolce bamɗi a faami de non mi haalanta tan a faami de so tawi noon ko gadduɗaɓe ɗo kata jinggami non mi jinggani an ko min foti namdadema a jaaboto namdalam walla ko woni non mi wawa jaɓata kam hol mbiɗa mi hirsi nagge walla mbimi min mi yahani kono mi nani e kolce jaafoɗa e kolce bamɗi wiya a hirsi ngaari ɓaleeri a defi ñehe ɗum ɗo no wiyete ñiiri a sakkima ɗum fof a waɗi ɗum joni noon est ce que debbo tawi debbo ne jari ɗum hakkude ma ene jari somi wawno ni sagguinde gosi mi sakko mi waɗa ɗum mi saggino gosi mi sakko kala kone wara mi wara gam heɓde debbo o ene jarani ɗum eyyi joni caggal hono jiirɗon eyyi joni a jaɓani woppude noddirmami ɗo ko ceernumi on an aran ɗo kanko omon to mi woppata hande mi woppata janggo mi woppata ɓawo janggo a faami gandira hono noon ala fof noko jarnanimi hen eyyi bandiraɓe ko onon jiiri guite mon nde wonno ɗum ko ganuma mawɗo mo donkanmi min eyyi joni ɓayde wayini sowona mi adda ɓiɗɗo debbo o tan daro ƴeewa kamɓe ɗiɗo hole mabɓe o jogori suɓade a yaade ɗum o perdi ko min tan suɓete goɗɗo suɓetake aɗa hooli hoorema mbimi komi kooliɗo hoorem jaaɗa ha addi ɗum ɗo kay aɗanti jiilimi ɗum ɗo ala machallah to keɓɗa ɗum Adama Demba Diawli tottimi ɗum ɗo henna soho ba eyyi Adama Demba Diawli sehilam goto itti ɗum ɗo tottimi wiyam da sa yiɗi debbo il faut kollira ɗum ɗo henna sa holliri ɗum ɗo tan wonde kala yiɗi ɗum ɓen so kollirama ɗo en jiiɗa kanko tottuma ɗum ɗo wadde ɗum iwi ko guila farayse ari ɗo pour gam hollidde yiddema e suka debbo wallahi goɗɗum ala eyyi joni bandiraɓe de ha joni de nani ala to yano kadi artiɗo wonno min kam jinmi tan koɓe gona e jaam jinmi tan ko haala ka gasa e jaam ɓe ƴeewa debbo hole mabɓe jogorɗo nawde debbo enen fof gonen e jaam kadi jehen e goɗɗum saabu nde ɗo yewtere comédie show ko yewtere nde ganduɗa so Allahu lamɗo jaaɓi jogorani hadde ɗo te haɗata ɗo kala baɗowo mago emin jaɓɓi ɗum ɗo kala baɗowo comédie emin jaɓɓi ɗum ɗo inchallah kamɓe fof so Allah jaaɓi maɓe garɓe bismimaɓe ɓe ɗo e plateau joni Amadou Tidiane wadde wayno bandiraɓe ɓe gilami maɗa ene woode berndam an debbo jogorɗo arde mo jogormi dañde o mbaleyinma so goɗɗo wiino fondiriyam mi fiya ɗum goɓɓal mi solo ɗum ñiiƴe mum caama leydi an ɗum bañortomi yiɗe eyyi wadde bandiraɓe musidɓe tedduɓe Allah jarama on jarama ha saaha goɗɗo so jeyɗo ñaawi inchallahu rabbi mami ya kadi deuxiéme plateau eyyi mi arti kadi eko gowmi waɗande on e kala saaha tawa ko ɗo e nder Pindi TV e nder yewtere mon mawde nde hono comédie show walla mbiyen jalnika ko mbinomi on ñanden tan ha joni ko ɗum tan mbitanmi on hande muɗo jabɓiɗo gorko pullo jontaɗo hono Amadou Diallo bisimilla ma calmina bandiraɓe أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي آمين أيساتا mi salmini ɓiɓɓe fulɓe wiyoɓe mbimami kala ɗo ɓe mbawi wonde duude baba Adama mi salmini mawɗo gallo hono Abou kamɓe fof mi salmini mi juurimaɓe
mi salmini ɓiɓɓe fulɓe fof subbalɓe fulɓe maabuɓe maccuɓe mi accani fulɓe fof mi salmini ɗumen hande komi ñaññuɗo Aissa hande bisimilla ma muɗo namɗo kadi no madduɗa e ɓandu saabu eɗen gandi enen fof ñanden ɗo giwruɗa ɗo ni welani kam kadi ko hunde nde ganduɗa mi hesi hen no fewi muɗo ñagoma kadi yaafuya kadi muɗo namdoma holno mbadduɗa e ɓandu ko mawɗum haydara noon min ko jomum o tan irti ɓandu kono aɗani min kam oɗo jungo mum memata kam kono ngalɗirimi ɗo miruji ɗi tan e weeruji ɗi ɗum jaggi ɓandu kono wallahi ñanden o waɗi ɗo golle ɗe ganduɗa min noddunoɗomo ɗo ni affaire o hessi hen no fewi saabu oɗon gandi ko ambulance aranimo ɗo affaire o muusi kam no fewi kono mi yiɗirano ɗum noon par ce que min sa yi noddumiɓe ɗo kamɓe ɗiɗi foof jinmi tan ko fewnude jinmi tan ko ñodde jinmi tan koɓe gona neɗɗo goto ko ɗum noddirmiɓe ɗo e Amadou Diallo ha joni de ko to ndiwanoɗen ɗo ha joni ko ɗon tan doƴƴotoɗen e mi jaɓɓima ɗo ñanden Amadou Tidiane sabu ɓayde onon no mbaɗɗon ni hankkadi mi natti hoolade waddude on e plateau goto kanko ñanden mi nawimo e plateau numéro 1 o waɗi toon golle paydiniɗe kadi o haali toon machallah o haali toon ko weela ayi joni noon an a ari hande anne ko an min keeɗi min ƴeewa annene holko gadduɗa hande holko gaddanda bandiraɓe ɓe eyyi Aissata min haala makko bo mi yiiɗa kalna kam ɗum tawi ka nodduɗomi ɗo min goto kaalen haalam min goto gonɗo o Aissata oɗo suka debbo mum pawɗon o min fotani fondir Amadou bo saabu min ko mbawmi ko Amadou wawa feccere feccitinde muɗum an kono Amadou ɓuurma darade de jaafoɗa noon ɗum cikkuɗa an ko ɗum jiimi aɗa onon ɗo fof kon sehilabam mais an e banggue daraja Amadou ɓuurma darade eyyi ɗum cikkuɗa tan daraja ko Allah jogui kono min hande o jettoɗe godini Allah mbiɗa yetti Allah no fewi ɓiɗo jogui kadi ɓiɗo ɓaare joguiɓe to ɓarimi ɗo ɓe mbasani ɓaari ɗo e caggal Dawouda Dia ɓaari ɗo e caggal Djiby Ould Ba on hoko hulata holko kulatmi min kadi Aissata oɗo suka debbo Allah wiyete wallahi kala nde kemmi ɗum ma hunde yiye e nder Sénégal ko feera yiye ko jogorɗa wadde ma hunde yiye e nder Sénégal e nder Dakar ɗo ko feera yiye wiyam hoɗum holɗum yo ƴaro meeɗa yiyede han assemblée ƴere mbaɗanmi nder assemblée national ƴaro baali tiriririmi wutta marine mbaari ndewa e am taw ko an Amadou Diallo barke sik aljuma taw ko min Amadou Diallo ƴaro nder assemblée ɓe mbi bawɗo fijata koye dow ɗuure e hol goɗɗum somi ummima ɗon so debbo on hurto mbasatmi ko jamñajo APS o ɗon puɗɗi toon wadde base ha padduwa ɗo i jam mi sodat APS o oto personne ne passe pas dans la APS hay goto yoɓata fof ko base mbaɗanmi ɗum barke sigal juma wona caatu gila jamñajo ha Dakar gila jamñajo ha padduwa mbimi mi basat ɗum mbi gay kirse nder APS ko bawɗo waɗata ko mo wawa so yi sikkata ko wasu wallahi taw ko taw wona wasu koye wawde jeeya wawde waɗi noon ko ɓuuri e ko ɓuura so waddama tan ko ɓuuri ko tikkat Amadou Tidiane mi wona heɓanimi ɗo e segene jaafoɗade ñanden nde o ari e émission o o neldama Fleur gila farayse ha ɗo Fleur ko jalata o yiya kam Amadou wondi cukle ɗum joni ko jiɗodiron cukalon kon mbaɗata Fleur min ko mbaɗmi ko ɓuuri mais Fleur ko symbole tubakoɓe wona aadi men wona cosaan men symbole ko tubakoɓe jeeyi ɗum wona enen jeeyi eyyi gonmi koye tentinde ko mbiɗa ko dendam goto nana Gaye Kada ne wiye Amadou Ifra o wi o wallitima Gaye jeegom Gaye Kada mboɗo andi a tinani ɗum fulɓe wonɓe Gaye Kada ɓe Gaye joyi o wi kam noddan o wiyanam Amadou Diallo mi walliti ɗum Gaye jeegom co Hammadi di worinayi paynori aynaɓe nayyi an somi serte Sénégal hikka mbiyatmi ko watta hay goto sot tew Sénégal mbimi Sénégal foof hay goto sotta ñande yangue hay goto sotta tew to tolnirɗa fof Gaye kirsete ala sodde ala haydara mo luuta nde ɗo yangue bandiraɓe nde ɗo yangue mo luuta ɗum barɗo APS min kam hoto tawam taw muɗo ñawi ya Allah on ñalawma barɗo APS taw muɗo selli mi yaade caméra jam mi ara nde ɗo yangue mi faw ɗum ɗo e Pili TV bolle puuɗe min ko mbawmi ko Amadou wawa feccere feccinne mum mi waɗananmo ƴaro ñande yangue mi waɗa lenggi lengata kadi ko Baba Mal kañum lengata jammo
Baba Mal gor baba baydi ma lengata jammo kam mi sikkanu sabu dum a wa dañde dum Baba Mal ara lengan ma an taw ko an Amadou Diallo dum kam mi sikkanu yangi nge Cristiano Ronaldo koko arata bi kawamo footballeur mawdo koko arata tawtere yangi nge Donald Trump arani kono délégation mudum so Allah jabi koko arata anoddi malinabe Malik hay président o ko garo bi ma an mata anda Amadou kalta ko ndi wori nay afami pedjo bane lengoje aga bali payno paddo wondo noddu Seydou Yagouba kan malinabe Madina Allah erinabe Samba Kanen kambe fo be ngara den yange mawna bi ma tuballo so ari nyande yange nge wonta ko defo kanko Ama Tidiane ndinmi ko ara yange he o hedana me barmejo heeda sarwe joni wadde ana jabani woppiddembo an ko do dari da do ha joni a dirtani ka dari do ol goppo an min an min bedo nanduma tan jogordo woppude an bardo apeyas on no woppa ala ha ala adandi min wona goppo min wona nangobe do woppa Aissata Wane eyi bandiraɓe musidɓe tedduɓe e yeɓoɓe Ayaw Pindi TV on ji min de bandam en mi ani mi anda kadi no jogormi wadde eyi ko mbinomi ko tan mi addat suka debbo tan ara daro ƴeewa onon ɓeɗo ɗiɗo holmo ɓuuri yidde annene Ama Tidiane so darima e o gorko padɗo o so darima aɗa andi sono joofe ko min joofete kono wona Ama Tidiane andu hoorema tan Ama Tidiane koko dari de honto min meeɗi yadude minen ɗiɗo Ama Tidiane ne jogui caggal de mbimi min meeɗi yadude minen ɗiɗo amin corboya nde min jotti gallo wiya hoto garde corps ma o woɗi ɓe mbima kanko won garde corps ɓe cikki ko garde corps am ɓe mbi Ama Diallo hoto garde corps ma woni mbima mo derrière am paɗɗugol ngol jiida Ama Tidiane aɗa andi ko min faɗɗi ɗum ƴellanaɓe fof de mbaɗi ko karuji ƴella palel dande ma kamɓe fof emena caggal ƴella ko wuuro subalɓe kono komin fettuɓe ɗum onon kanko jeeyi banggue min jeeyi banggue Kalidou nana arane arde délégation baɗɗo fayde de mbimi Ama Tidiane goto jeeya ƴella mbimami ɓuuri jooɓi en ya Allah kajja jaay en Dieyna Gayer kamɓe fof ɓe mbi ko kamɓe eɓena caggal Ama Tidiane ɗum kam mi anda holko soɓe gari haaɓe jottima an kam ko jibi oldu tan jimine dari sarama ko woni min mi haalata goɗɗum ɗum kalanmi ko calɗi ɗiɗi mawɗi Daouda Dia jibi oldu taw ɓen goni calɗi ɗiɗi dariɗɗi ko heddi ko ɓe jiyat ɗum ko yangue so Allah jaaɓi surprise mbaɗananmi leñol ngol an Aissata eyyi bandiraɓe koni tan ɓayde ko jinmi ko mi dañani mi ettat ko dañmi ko tan joni mi totti on rendez-vous ha saaha goɗɗo so Allahu lamɗo jaaɓi tawa ko debbo e hoore mum darato ara kamɓe ɗiɗo ɓe daro o haala holmbo yiiɗi haala ka gasa walla holno jiiruɗa ɗum mbimi kala no mbaɗɗiro ɗon mbiɗa cagga min mbiɗa andi debbo ɗo woni ɗo koko pari pour min aɗani debbo yiyata oɗo ngel ɗo pitirguel potguel junggo ƴetta oɗo luur wadde Allah jarama on jarama kala ko jiiɗon ɗo ko welani on gandon koye neɗɗo timmani kala ko fewi en ko Allahu jomiraɗo joom baɗe bawɗe Allah jarama on jarama merci Allah jarama